أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. musidɓe julɓe hettiɓe men ɗo ɗo ngalduɗal Fuladu ɗo radio Kolda ɗo, jam waali e mon. han ko ñalngu aljuma, musidɗo moɗon ɗo ceerno Aliyu Seydi ari ha ɓeydodiren e windande men diine yankore e habaruji aduna men e laakare men to sengo diine. wonto mbiranjito ko Cheikh Moussa Bannora on ari ɗi toppiti mbiranji ɗi ha haala ka yottano on toon no palda ɗon ni. so ɗum yawri han ko juma goo lewru wiyetendu janvier hitande guluje ɗiɗi e nogas e goo jibinede Isa alayhissalam. hawri ko duuɓi wulure e 450 fergo annabijo gimmagol to Makka yahata Madinatul Munawwara. winnande hande nde ko winnande taariki yankore e hitande guluje ɗiɗi e nogase goo ɗo do radio Kolda ko duɗal Fuladu idi fuɗirade haala diine ɗo duɗal ɗo ko wowi ko en pira alquran. simore hande pireteɗe nde ko nde wiyete suratul qadri. simore koddiroje. bismillahi rrahmani rrahim. inna anzalnahu fi laylatil qadri وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. كونde simore wiire suratul qadri nde jippi koye annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. heewi ko mbi'anmi on ɗo alquran jippi koye cae ɗiɗi Makkatal Mukarramati e Madinatul Munawwara. Allah ɗi woodi dulaaji nokkuuji
nokku oɗa wiyete kursiyu, nokku oɗa wiyete al arshi, nokku oɗa wiyete lawhil mahfuz, nokku oɗa wiyete baytul izzati. ɗi ko nokkuji makko on noon tomo fewjata komo wartato ko to woni kursiyu. mbimi on toujours ɗi woodi ko watta nde aya jippo, ɗum arab wiyata sababu nuzuli. hoko wanno ha o aya jippi e ko hoko o haalta. nde simore ñande wotere annabijo ɗi wondi he almuɓe muɗum ɓe ko ɗum wiyete sahabaɓe, to haala arab ɗum woni wondiɓe makko ɓe. mbonimɓe haalana martaba kaɓereɗo he diine hono fonni baraji to Allah e hokko Allah moftani ɗum ñande yawmal qiyamati. ha mbo haali yimɓe taro to bani Israila. mo haali hen goro mo tinni on noon ko wakkili ko, hono on wiyete Samson. natannoɓe filmuji lawɓe ɓe gandi ɗi woodi filmu biyetenoɗo Samson e Dalila, ko annabajo bani Israila wiyeteno Samson. on haɓa lebbi wulure, mbo ɓortaki wutte makko jamdi o e jemma e ñalowma, mon haɓe. on annabijo filli no on gorɗiri, sahaba makko ɓe mbimo annabijo on ko hono o worno mboɓe on koto bani Israila wonno, o wiyeteno Samson. aywa mo filli kadi yimɓe nayo ɓe meeɗa wobde Allah hay himƴande wotere. on tuma noon annabijo yii sahabaɓe ɓe jeese ɗe bayli maɓɓe no ɓe tampiri ni, yaari ko ɓe tinni ko piɗi woodi ɓurɗo ɓe. Cheikh Moussa Bannora a nani ka o histoire, mino welti hande sabu mino tiimi defte tari ɗe pi ko haala wota ɗe gabbi. annabijo kañone hoore mum hiri, mi woni annabijo ɓurɗo e annabaɓe, ko mi woni annabijo akhiri zaman, ɗo ha yawmal qiyamati ala annabajo garoyoɗo. Allah hollimo kadi leñol gotol ɗon ɓen ɓuri duuɓi leñol makko ngol. si tawi julɓe ɗiɗo goto ɓe ko julɗo ɓurɗo duuɓi o ɓurnata baraji julɗo daɓɓo duuɓi o, ɓayde ko fodde gurdam maɗa ɗon liggotoɗa. annabijo wi so ganno leñol am ngol heɓano ɗum ni, kowoni ko moƴƴere moƴƴi. annabijo kala ko holla e ɓure to ɓaawo mo miijo gaɓerne makko ga no Allah okku ɗum leñol makko ngol. Allah noon kanko ɓernde ɓurta yiide ko feeñi ko. on tuma noon Allah wi Jibril yo haalan annabijo ɗi woodi ko moftanmi leñol makko ngol. alqur'anul karim wonno piiw koɗo lawhil mahfuz. kala annabajo maayɗo jamanu muɗum yawri, kayitaji muɗum tagge moftoyeɗo lawhil mahfuz ha yawmal qiyamati fota, kan ñawdete he yimɓe muɗum ɓe. nde wonno noon defte tati ɗe jawri, heddi deftere nayɓere nde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woodi nde ɗeɗa ɓe piwi defte feccere mumen nde nattinaga alqur'ana ga. on tuma annabijo wawɓe haalande tarikaji jawruɗi ɗi, kaari ko ni wadano, kaari ko ni wadano.
ɗum hawrintina programme annabijo duuɓi noga e tati o hawrintina gilanɗo mo nulaɗo ha yawmal qiyamati programme o waɗa dula goto o itta okka mo dabbirina en ɗum woni malaikaji nayyi ɗi jibrilu mika'ilu asrafilu jara'ilu ɗi biyete mudabbirati fal mudabbirati amran to amma ɗum woni ɗi ɓe gittiɗi ɗon noon ɓe gitti ɗum ɓe gaddi e suudu wiyetendu baytul izzati mi haalino on tarika ndu suudu to maagol makkatal mukarramati ɓe gaddi ɗum ɗon ay on jemma mo malaikaji nayyi ɗi gitti alqur'ana o to lawhil mahfuz gaddi ɗum asaman taɓɓoɗo ɗon baytul izzati woni asamaji ɗi koɗi jeeɗiɗi asamani taɓɓo ɗon baytul izzati woni malaikaji ɗi gaddi qur'ana o ɗon on tuma ko annabijo nula ko kalan ko waɗi ga leydi Allah wi'a jibril yo ɓan oɗo aaye naɓanaɓe o ñawata hakkunde maɓɓe nde wonno annabijo haalniɓe baraji samson baraji ayuba zakariya e hisqil e yusa o bunnun ɓe meeɗa wobde Allah hay tarfata ayni sahabaɓe kiri Allah wi annabijo yo Allah ɗi moftanima ko ɓuri forde ɗo ɗum woni hoɗum laylatul qadri ay o jemma mo malaikaji nayyi ɗi ɓanno qur'ana o gaddi ɗum ga baytul izzati on jemma a okkama ɗum on ɓuri forde lebbi wulure ɗi samson haɓaɗi ko ɗum wonno sababu nuzuli dippagol inna anzalnahu fi laylatil qadri musidɓe tedduɓe o gokkaɗo ɗum o wiyete mouhammadou ibn abdoullah nabiyu akhiri zaman okka nde simore okka baraji nguñal ngu Allah wi immo yo leñol magol jemma goto ko ɓe dewatanmi ko he nguñal ngu ɓuri forde du e lebbi wulure lebbi wulure ko duuɓi jelu duuɓi capanɗe jeetati e tati e lebbi nayyi Moussa Bannora enen leñol annabijo ngol teddinen jemma goto nogase jeeɗiɗi suumaye binneɗe ɗen baraji en kaɓama duuɓi capanɗe jeetati e tati e lebbi nayyi ko oya annabajo bani israila haɓa ko ɗum woni sababu jippagol inna anzalnahu fi laylatil qadri ɗo kala Allah wi annabijo yo mi yamirima teddina nguñal ngu ko ɗum woni mujibu laylatul qadri noga jeɗɗe suumaye Moussa Bannora ko ɗum woni mbimi hande ko dartu tariki yanke duɗal fula du idi arde bimbi law fuɗɗa diine e duɗal he ɗo he mi fuɗɗude firde simore nde mi du'ano taw onon Moussa Bannora fuɗɗito directeur men to Cheikh Abba Sané e an Moussa Bannora he mawɗo bukka e dendagal liggotoɓe ɗo ala kontugol no Allahu tawnu en ñagaroji kewɗi Allah sellina ɓiɓɓe meɗen ɓe Allah danda en ngu ñaw yiltongu ni he aduna hengu danda sénégalais ɓe piiw danda yaltuɓe e leydi heɓe Moussa Bannora kala haajuji ko yimɓeɓe nangino Allah humtan en ɗi e barke annabijo akhiri zamanu Mouhammadou ibn Abdoullah sallallahu alayhi wa sallam si ɗum yawri mbi'en Allah wi jibrilu yaawi annabijo yo o qur'ana jogiiɗo cimoje 114 jogiiɗo hisubaje 60 jogiiɗo nisfuuji 120 jogiiɗo rubuuji 240 jogiiɗo sumunuuji 480 ayeyeje guluuje 6 e 660
million ji jeego e goɗɗum harfu ko ɗen woni ko pirten ni ɗo Allah wi Jibril wi annabijo yo inna araboɓe mbiya ɗum ko nunul azamati minen anzalnahu min jippini o qur'ana ittaw ga lawhil mahfuz addawɗo baytul izzati asaman taɓɓo fi laylatil qadri e jemma koddirojo ɗum woni balɗe jeɗɗi suumaye ko ɗum waɗi Allah fawi annabijo korgol sabu teddugol ngu ñalngu woɓɓe mbi'a maayo ko nogase goo woni laylatul qadri woɓɓe mbi'a maayo ko 17 woni laylatul qadri bilali noon si ɓe lamdotono ni annabijo ɓe kulimo lamdade ɓe mbi'a bilali lamɗo neɗɗo maɗa ona ngu ñalngu kam ko hoto hetti bilali ara lamdi annabijo boy on koye 10 barliɗe hewtana lamdi toon goɗɗum de wallahi ko ni windori Bilal wiɓe ha koye 10 barliɗe ɓe wi Bilali o e ko balɗe 10 heddi walla balɗe 9 e ha jooɗi woodi ko heddi on tuma Bilal wi rasul ha mi ha jooɗi woodi ko heddide sabu min ganda e nder balɗe 10 e ko horo annabijo wimo ɗaɓɓoye he gale he Bilal wotata lamdi toon ɗum de Bilal wimboyo wiɓeɗa yo ha annabijo wiyo ko he gale he e gale ɗe kew 10 jogii gale 4 tari ko gale 5 ko gale 7 ko gale 9 ko gale i annabijo wi mbatiri mbo wi annabijo ha joode gale ɗe ko 4 rasul e ha joni min ganda ko gale hoɗe moyɓe gale batandiɗe ɗe on ɗon ɓe gandi ndu lewru ko balɗe 29 watta annabijo ko lebbi ɗiɗi hoori balɗe 50 to Madina keddi ɗi pi ko 29 tan mo hoori o koni ɓe nangi balɗe 27 e musidɓe laylatul qadri o aaye Moussa Bannora o aaye ko karfeji 9 mbo waɗi laylatul qadri o noon o waɗa laabi 3 e nder simore he inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri woni laabi 3 la 9 3 ko jelu ko 27 e bi'a si a yimɓe waɗi laylatul qadri laabi 3 an ko ha mo ayne nen ko a watide en ko 27 wonta ɓe nangi 27 ɗum mi signal yimɓe keewi e ley meñen ne e nder qur'ana he kadi mbo haali affaire laylatul qadri dulaji 3 inna minen anzalnahu min jippini qur'ana o gila lawhil mahfuz ha baytul izzati fi laylatil qadri e ñallu laylatul qadri ɗum woni 27 suumaye annabijo alooɓi par ce que Samson haɓama duuɓi e lebbi wulure Jibril wimo e laylatul qadri o jemma 27 suumaye hayrun min alfi saharin o ɓuri heewde baraji ɓuri moƴƴude kaɓegol lebbi wulure leñol ma ngol o kama ɗum on tuma alqur'ana o rutti ɗi fillano annabijo he ñande jemma he ko hoko hono watte hono malaikaji ɗi batta Allah wimo yo tanazzalul malaikatu warruhu malaikaji ɗi pi jippoto ga leydi ga kahe ruhu Cheikh Moussa Bannora men o weltiɗo hande ko weltinimmi komi nde andi an kalan ano welti directeur ɗi welti julɓe abbiɓe annabijo ɓeɗi belti hoko waɗi ɗum mino haala ɓural deftere maɓɓe nde e ɓural ñalngu maɓɓe ngu e laylatul qadri ɓuri baraji lebbi wulure ɗi Samson haɓaɗi lebbi wulure ɗi ko duuɓi 93 e lebbi 4 o jemma goto tanazzalul malaikatu warru malaikaji ɗi jogii martabaji 3 Moussa Bannora joni duɗal ngal neɗɗo foti wuɗɗinde ko andi ko seeɗa sabu heɗotoɓe keɓima
malaikaji jogii martabaji tati. Malaikaji ɗi gonduɗen ɗi e malaikaji gonɗi sidratil muntaha ɗi. Enen en jiita malaikaji ɗi gonduɗen ɗi. Malaikaji ɗi kadi jiita ruhu, ko ruhu woni ɓuri ɓatade to Allah. ko ɗum waɗi mo wi tanazzalul malaikatu war ruhu. Ayaji parano ko so wona ruhu tawe. Tanazzalu ina jippo al malaikatu malaikaji ɗi war ruhu e o ɗiɗo malaikaji. No baseten yirude ɗi malaikaji ni ko noon malaikaji ɗi kala basa yirude ruhu. A famiɗo Musa Bannora ɗi jippo kono wona sago majji, wona yidde jippagol, bi izni rabbihim ko yamirore joom majji ɗum woni Allah. ɗi gara ha ɗo sidratil muntaha ɗi gimmo ɗon ɗi gara ɗo haaru hirayi ɗon annabijo wonno rewata Allah ɗo he mo nulede. ɗi gimmo ɗon defte ɗe bi annabijo wi'i ɗi mbaɗa drapeau ɗo haaru hirayi ɗo annabijo rewanno Allah ɗo. ɗi mbaɗa drapeau ɗo Makka, ɗi mbaɗa drapeau ɗo ɗuri Sina ɗo Musa wonno ɗo, ɗi mbaɗa drapeau goɗɗo to Baytulaham ɗo Isa jibinaɗo, oɗa ɗi mbaɗa ɗum ɗo Madinatul Munawwara. ɗi woni drapeau ji julɓe ɓe ɗi. gilan futuro ha subaka feñine nangue fuɗa Allah wi yo salamun hiya ko jam tan wonta ɗon hatta matla'il fajiri ha subaka o feera. heddi joni ko hoɓe goodi o jemma, hoɓe goodi o jemma ko jogiiɓe dentité jogiiɗo tamponji jowi o. hoko woni tamponji jowi ɗi? ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. o ko tampon. iqamu salati yiɓa julde nde annabijo jangguinen nde, o ko tampon. ita'u zakati gokka askal no Allah wiri no annabijo haaldani en ni, o ko tampon. sawmu ramadan korgol lewru sumaye, o ko tampon. hajju baytillahi l haram kajjoya rasulu annabijo jibinandu annabi Ibrahima mahindu, o ko tampon. ko jogiiɓe ɗi tamponji joyiɓe goodi ɗi baraji laylatul qadri. hoko joni heddi Musa Bannora ko hoko honortodirta jemma o ha keɓa ɗi baraji. andu baraji ɗi kalama to ko waɗi haaɗi goni ko kalama. e hoko waɗi Allah fawi en korgol balɗe 50 walla balɗe 29. aya o wiyo kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquna. Allah fawi on korgol lewru sumaye ndu hono Allah fawruno korgol idiɓe ɓeni e hono gidiɓe ɓe kordanno. ɓen ko hitande wotere koranno e nder hitande e ñallal gotal ɓe koranno e nder hitande. Cheikh Musa Bannora min welti hakkunde ɓe Allah, sabu min andi joni foti komi fiɗa cawli am ɗi. ay lewru wiitendu Sa'aban ko ndu wiite sabbordu yaawa balɗe mayru 15 malaikaji ɗi bindata pi koddiroje hitande arone nde ñande laylatul qadri ɗi gitta dossier o ɗi gokka ɗum mudabbaratu en, ɗum woni Jibrilu, Mikailu, Asrafilu, Jarailu. ko ɗum waɗi o wi'a laylatul qadri. on tuma si tawi woni on jemma fori han ɗin baraji pi wokka annabijo wi'a ko leñol magol woodi ɗum laar barke laar ko weli baraji keewi tampere heewani. woodi goɗɗo wiyo
ko jaygol ɓuri mettude heɓde aljanna. Moussa Bannora heɗo ko kalnan mami ɗo ko o wi o ko jaygol jahannama ɓuri mettude heɓde aljanna. ɓe mbimo i kono no ɗum worata ɓoɓe a sikku neɗɗo futuro juule tan ɓaga hunterde duuki wakko ɗum woni baggu ɓaga haɓɓa ɓandu muɗum ndu jaagoji ɗum woni ko selgata e jungo jalije heko ɓaga leggal gongal moɓɓira goɗa jungo fiya ɗi ama ɗi owli ha weeta ho julgol darɗe ɗiɗi ɗe tugadiri fonno ɓitinde bakkagol baggu ama ha weeta ɗi owli waloyo balɗe ɗiɗi ta horsaki ɓuri mettude nafgol darɗe ɗiɗi. joni ko hono hen mbatten haata wona a teddini o jemma ɗum kalammini joni. Cheikh Moussa Bannora liggoɗaɗo radio ɗo ha gasa jippoɗa kotato galle kirtoɗa loroɗa ha laaɓa jara ata e ma o mbiyaɓe hannon ko laylatul qadri piɓa gaɓerde maga Allah mi juulanniɗo darɗe naggam teddinde konngol magol e ɗaɓɓude barke jemma o. annabijo wi yo kala darɗe ɗe juuɗa ɗon kono e mbawi waade o a windama e listi teddinɓe jemma oɓe. siko darɗe tati juulɗa a heeɓi siko darɗe jeegot toujours noon juulɗa darɗe ɗiɗi yo ko a salminat juula darɗe ɗiɗi calmina juula darɗe ɗiɗi calmina. si a ŋooɗoyi han mbaɗa wotere ko noon nafilete ɗiɗi si a yiɗi han mbaɗa nayi ɗon haaɗi noon mbaɗa nayi calmina mbaɗa nayi calmina ɗen pi hoko janggata fatiha inna anzalnahu fi laylatil qadri inna anzalna biya allahu akbar bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. أي كونون بتا درنبه كوني جانجيسا بين awawi fatiha kono rem awawa inna anzalnahu fi laylatil qadri wakkalan aya mo bawɗa kala simore nde bawɗa kala aya mo bawɗa hoko woni ko ɗaɓɓa toon ko mbiya anniye ma o ɓernde ma nde wi'a yo Allah ko teddingol jemma mo mbiɗa ɗo o waɗi mino waɗa ni hay si a leɓani ha miijoɗa ɗum ga ɓernde maga nanga hakkil ma o ha timmina nafila ko batta ko a windama he teddinɓe jemma oɓe. ko ni nafrete ñande balɗe 27 suumaye on tuma si woni laylatul qadri woni ha weeri han si ano wonno ko mbaɗa asakal muddo hoore naɓa cakkoroya wasɓe ɓe Allah wiɓe ko ɗo noon jumre nde woni innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريدة من الله دum ko farilla asakal muddo hore ko farilla kattando han ko be non jeeralo be ayo konti be ko be gokkete ay be gokkabe dobe ceerno tawaka do baba tawaka do nene tawaka do hay goddo tawaka do sino woni ceerno moɗon ɗo ɗi waasi julnugol ngol tan mo wodi ngol tan mo hattani mo ala nguure on tuma ko baaso o ko kotondi wona ceerno o kono wona darɗa mbiyayo adde gadde asakal muddo hoore ngal ko min almami o non. Cheikh Ahmad Tidiane wiyo wala tattakhis ajran ala fi'li da'ati ka ilmin imamatin azanin wa khutbati. he almuɗo Cheikh Ahmad Tidiane
worna ɗaɓɓu jobdi he ligge ɗoftaare Allah ka ilmin janngingol janngin sabu Allah imamatin julnugol julnu sabu Allah azani noddingol noddindira sabu Allah o khutbati julnugol juma julni sabu Allah ɗiɗo kam nayi wona ɗaɓɓuɗo jobdi ga aduna ko ɗi lakara ɗi ɓuri moƴƴude ma indakum yan faddu wa ma indallahi baaqi awa Musa bannora ko ɗum woni sababu jippagol simore wiyende inna anzalnahu fi laylatil qadri min ko hoɓe kalanammi ni mbimami ko jogiiɓe tampon dentité jogiiɓe tampon ji jowi o gabbiɓe annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓen kalanammi ni sabu ko ɓen liggodiranmi ni ko sabu ɓen joɗɗinimmi ɗo ko sabu Allah e annabijo joɗɗinimmi ɗo an kala Musa ko noon musidɓe tedduɓe garen ha joto Qur'ana to mi haalani o mbimi on yo laylatul qadri haala mum ka haalama he Qur'ana dulaji nayyi dula oɗa alqur'ana o wiyo simorɗo inna anzalnahu fi laylatil qadri o woni aya goo dula ɗin mo suratu dukhani hemim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursilina rahmatan min rabbika innahu huwa as-sami'ul basir suratu dukhani hakkunde ɗo goo ha jeego ɗo ɗe ayaji cekki dula taɓo sahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan o aya woni seede taɓɓo ho wolde manna alquran jippina gilanto lawhil mahfuz ha ga baytul izzati ko yen laylatul qadri seede naybo o واعلموا أن ما غنمتم من شيء فإن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير أو سيدي نايبو ko gomɗinɓe Qur'ana ɓe noon kalanamini Qur'ana mo gomɗinani kam on kam daɗini kam on kam tawaka he sahodu he ta ɗum yawri on tuma sahabaɓe belti annabijo on ñantamon khutba mo bimi on nane mo yiɗon leñol ta ko ngol leñol ɓuri juutde duuɓi leñol makko ngol mo yahri noon ko ɓe annabaɓe ɓurta kam baraji ɓayta ɓe ɓuri ɓoydude he yimɓe mumen ɓe te neɗɗo poɗɗa ɓoyde e liggeyo ponnata baraji Allah wi mboyo watan alooɓe inna aɗaynaka al kawsara mi hokkima weyndu wiye hen ɗo kawsara ndu ayi ceerno diine men ɗe ko diine yurmede diine ɗoftodirgol diine enɗam so en jawri ɗon onon gandi hirane nde naati to sengo annasara ndu lewru wiyete rabiul ula rabiul sani rajab sha'ban ɗo he suumaye ko lebbi tari he balɗe heddi ñamande neno rum tanni ñawlinoɓe suumaye oɓe o wattu ko wattu ɓuuɓol joɓe kattanɗo han no yoɓ si wawa horde han si wawata han noon no sakkor o wattu ko sakkorte kadi ɗi woodi tubaño heɓima maaro heɓima gawri atirama gese ɗi goodi ñebbe ɗi goodi foñño ɗi woodi bayeri piiɗi woodi awa si ɗum yawri ziyaraji ɗi min Aliou Seydi min jogii ziyaraji tati mi wodani ɗi hoore am
naybo o wonani e nder Sénégal o woni ho Guinée Bissau Iliyaw ɗo jibinami ɗo min ɗon wodi ziyara Sula Bali min ɗon wodi ziyara Cideli min ɗon wodi ziyara min noon mi paran wiide ko joni aduna o yawri ɗo ɓagana goɗɗo engagement sabu e neɗɗo immo tan waɗa hunde wiya Sénégal ko démocratie woni immo tan waɗa ko faala ko min noon heɓe pewjidanmi ɓe minen paɗi yamirore Alhaji Macky Sall président de la République simbo wi'i baɗe Sénégal baɗe ziyaraji ɗi min baɗi simbo wi'i ɗale min ɗali Moussa Bandora min ko ɗon darimi wiya haala joom galle ko ha yetta ziyara ko yiɗa horo hen ziyara dari e diine ziyara ko yiɗa ziyara wona sunna ziyara wona farilla ko yiɗa e kala neɗɗo wawa wadde ziyara ta corona ɗi woodi ta wona goɗɗum paaleɗa cawɗa ɗum reeyi inde to ziyara watte ɗaɓɓu nagge ma nge bara nulda galle be kilo tew e kilo tati maaro e litre diwlin mbiyaɓe awa mino ñaagui du'a e a waɗi ziyara ɓayde ko sadakaji wi'a ano wawi wadde ziyara ma oɗo saare maɗa ɗo ta buubu soɗaki barana e maɗa ɗi gadda balance mbiya buusi o yo galle be kiloji ɗiɗi galle be kiloji ɗiɗi peese nulde ta dental waɗani a waɗi ziyara e kono noon awa tabarikalla ay koye pillagol wela nanon ko kalmi ko bimi o yo Aliou Seydi heɓe liggotaɓe menen paari yamirore président de la république Alhaji Macky Sall si Allah waɗi mo yamiri mo wi baɗe ziyaraji ɗi min baɗi si mo wi ɗale men ɗali ziyara ko yiɗa wona sunna wona farilla du'anagol mayɓe mum ko ɗum woni ziyara ɗum de yimɓeɓe paandi hen mi anda noon ko hen sawato nder kono kam ko ɗum fanda ton ko dewe Allah musidɓe ɗuɗal Fuladu musidɓe julɓe Sénégal e musidɓe julɓe aduna o piiw no Allah waɗan en jaam no Allah hawrin en ko heddi ko pawen to Allah liggana hoore ma ganden neɗɗo ko ma laame neɗɗo ko ma laame ko ma a yahiro laamu Allah baɗa ko Allah wima ko walla galagal laamu aduna baɗa ko Macky Sall wima ko kono neɗɗo ko ma laame kala ɗaldaɗo e hoore mum a haɗa ñallinde tagore nde sankta Cheikh Moussa e ko wowno ko baɗa winnande nde ha 9h30 kono noon ɓayri jumaga jawruɗo o ta en keɓorani ko ɗum waɗi garmi hande yimɓe ɓe no jaafo ɗi heddi tigui kono ɓe jaafo min jogui haajuyel seeɗa ɓe jaafo kam mi weltima joni du'oɗen enen goodi yimɓe to yaayi yaaɓe to leyɗe to hirande ɓe hewɓe ɗi ballini kayitaji e biroji pour balle kayitaji keɓe no liggode to Europe toon no ɓe torane duwaw e jamaji he e jumaji he mawɗo leydi o Alhaji Macky Sall e gouvernement muɗum o ministre ji ɗi gouverneur ji ɗi préfet ji ɗi sous préfet ji ɗi maire ji ɗi e conseil ji ɗi e jargaji ɗi e mawɓe galle ɓe ene piwdu oɗen no Allah waɗan en jaam maire ammo Boubacar Seydi ɗum woni karo to Guirere Bokar e lamɗo ammo Alseydi maire Jula Kolon salmini on no Allah waɗan en jaam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. من قلب مغرور.